Assalamu alaikum badiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe kala alhamdulillah rabbil alamin avec Martalinda arte mon kadi émission mon foyre nalankoɓe chaque mercredi 16h à 17h hande mbaɗɗum ɗo invité ko debbo pullo jontaɗo o debbo pullo mo pulago urata debbo pullo jiɗɗo pulago debbo pullo pasniɗo pulago toujours oɗon gandi kanko kam so jimu tan ha a damnata ko holko woni toujours kala ko mbawɗa e wonde sa fottema kandamata ko holko woni donc mi salmini mon émission mon foyre nalankoɓe avec Hawa Pullo no mbaɗɗa aɗa selli Martalinda jam wonema jam tan alhamdulillah mi salminima mi juurimama jam salminima bisimilla ma Seydi Guissé bisimilla ma ɗo e émission men foyre nalankoɓe Pinal TV hara mine fuɗɗade namde e jewte ha dillina pulago ngu seeɗa ha ayide bisimilla ma ɗum weli kam sanne mi juuri Madina Allah hollam Sidi Modibo yo duwonen mi ñaaginomi Allah mimi tewrino jomam Allah hollam Sidi Modibo yo duwonen Sidi Modibo Allah hollam Sidi Modibo yo duwonen mi juurima umu Allah hollam Sidi Modibo yo duwonen Assalamu alaikum Martalinda mi woni Hawa Pullo mi salmini ɗo kala to ɓi pullo woni e foyre nalankoɓe hande mi weltima sanne par ce que ko pula ko ñaƴiranmi say mi yimi e yewe Sidi Modibo kan jallo ɗum kay somi yimi ɗum tan haala wala hen komi homo woni Hawa Pullo Hawa mo Sule Baba Hawa mo Inna Baba Hawa mo ɓiɓɓe fulɓe Hawa mo pulako eyyi ko ɗum mbika ɓe beltima no feewi hande aɗa ardi ɗo e bandiraɗo gorko e biyeteɗo Djiby kanko ko artiste ko suka jimowo tout le temps amin jiida moon oɗon jima clipaji moon oɗon mbadda fitirgaji ensemble oɗon jima mais amin jiiɗi Djiby hoore mum waɗa hoore mum ɗo présenté salmina bandiraɓe bisimilla ma Djiby alhamdulillahi rabbil alamin mi weltima Marta mi salmitima salmini pulako fof alhamdulillah ko min woni général Djiby mi artiste rappeur Pullo Mali noon no mbirɗa noon tan min e Hawa Pullo minen goldito voilà yidde waddi hunde fof yidde fa aljene min waɗa rap kanko Hawa Pullo mo waɗa musique traditionnel non fa ko ɗum waddi fa jimi ɗi tan waddi so min kawrti min jiɗodiri min ndenti min gollida jaggodirɗon voilà ɗo winderde yimɓeɓe ne keewi inchallah worɓe ne keewi rewɓe ne keewi andene ndewɗa e wawi wonde bane debbo wawi wonde yumma wawi wonde jinnaɗo ma machallah min beltima Hawa min wima ɗo bisimilla e haade men e fuɗɗude namde men e question ngaji men bisimilla ma nde jimanta men premier morceau bandiraɓe ene keɗima inchallah
machallah Bilal TV barkinami Abibe fulbe barkinami Bilal TV barkinami albarka modo bibe fulbe on dingani sudu baba bibe fulbe Bilal TV kaldoyami so binta gisi barkinami albarka mada martalla gise mabo kaldoyami sango mabo barkinami binta gise kaldoyami abinta gise barkinami albarka mada leli yoro so mimi barkini pullo na fo aywa kale ketine bibe fulbe faba moyon no jimini timay safi tande woni mo anda abibe fulbe barkinami woni biko on jiide mbimi ha ko kanko andi to berdam de memetedo bibbe fulbe on nani ha on nani ko odo woni hawa pullo wala neddo cuudido e aduna e kala to bi pullo wawi wonde wonirde kala to ngurota e kala to dillata e pulago ada andi o machallah e hawa ayimi pulago a haali barke pulago ha ko pulago wawi pulago ko suusi ada andi dum mais ar ma wi mi fuddi question ngaji hande de min kam ko mi namnotodo ha ndeysaan pulago hono wayema an parce que an hollino pulago wayema kala ko mbawda wonde ka pullu ko pulago nyaaqirta ko pulago mayanta wona hande kadi nadda e der musique halpularen donc ko yidde hoore mun fasnade hoore mun mais hawa holko jiida ha holko pulago wadani hawa e hoore mun alhamdulillah rabbil alamin binta jan hawa pullo ko pulago nyaajirami madu ñaaga Allah katin yo Allah waddu jam e leydi ndi yo Allah waddu jam e leydi ndi yo Allah yaaru pulako yeso yo Allah waddu kawral e Mali amin ya rabbi pulako ñaajirami ɗum wona hande koto funa andi nenam ina baba pulako yimi pulako ñaaƴir gila wona hande gila mimi jibinaka ni disa ha hande min Allah waɗi gaɗum natumi e golle o jimi o pulako yara yeeso pulako wonko warni kam alhamdulillahi hay somi yeehi nokku binta so neɗɗo yi kam tan ɓe mbiyama haw pullo ndesan oɗo ɗo ko pullo de teddugal ngal ko pullo yonamo ala binta gisi wonde pullo kati weeɓani pulako no weeli ndesan machallah neɗɗo ko hoore mum tan sa jimini a tawi bamma ko woni fof e mamma en ko ɗum wonda sa wi a wonta ɗum tan a wonan goɗɗum ka a heɓtotako et puis ko ma ko yehi oppima voilà faami a heɓa kuma o heɓani goɗɗum joni kay ɓe mbiyantani
tinore suudu baba ndeysaan yo Allah yaru pulaar o yeeso ma en gartu e question he ma en gartu e question he par ce que aɗa andi pulaagu so haalama tan ha surtout onon nalankoɓe on jaɓata haalde biyata ko ɗo kersa mbiyon eyyi pulaagu waɗi mais tanti hawa wona hande minen min jibina tan min gari min tamono ɗon jima hande to poɗɗon tolnaɗo to poɗɗon yettoyade ɗo moi quand même e nder yiyandam mi soynaki mon toon mais toujours oɗon hen oɗon mbaɗa pulaagu défendre ɗo maayo batte pulaagu mais yo pulaagu woodi ko fewnani nalanko mumen daraniɓe leñol ngol ko wona hannde pour ɓe mbaɗa ɓe titre foncier international kala to ɓe daari kala to mi alanma baba baydi mal walla jaareɓe mawɓe walla wonɓe international dal to ɓe daari foof oɗon mbawi darade ɗon yiyama e mun nalankagal mun o ñaami barke mum tu vois min ko ɗon jiɗmi haalde mais an waɗa gacci fulɓe aɗani wiye mais ma en gartu hen inchallah ko noon ɓeydude haalama tan ay min pewni jimol mum jaati min e hawa ko liti jaati pula ko tinno wattina leñol ngol hakkille sa nani leñol tan yo ɗengal no minen ummiɓe so darni so nangui leñol ɗengal ngal so waɗɗin golle amen ayi goto fuu e golle mum goto fuu e golle mum golle suudu baba no ko minen kajam balligu sanne min gaɗino hay jimol ngol jaati min e hawa min kolliti suudu baba noddi on sakiraɓe noote ɗen tinneɗen ballen leñol men ko wona goɗɗo min kalɗo haala mum de ko minen jaati minen jimoɓe nalankoɓe ko minen min ñagotoɓe balligu no watta so minen ɗum minen ngabba dow honno heddiɓe ngabbiri noon a faami a yii jimi ɗi e weɓani de ittugol hande album jaati sa wala ballo fof an naawi hay sa itti album sa wala ballo no gaɗirta clip vidéo so e promotion ma atan ɗum fof yo moyen tan pulaw ko an yiiɗi goto fof an yiiɗi leñol ngol kono noon balloɓe leñol ngol ɓen woni ko heewani tafon ko ɗum mbiyatmi toujours leñol ngol wonko welsidi leñol ngol ne welsidi nalankoɓe mum wona wiide fulɓe o ngala pulagu ne jogui pulagu ne heewi pulagu ne jogui sembe mais pulagu yiiɗa nalankoɓe mum pulagu wattani nalankoɓe mum hakkille ɗum noon sa yi kadi ina wiye leñol sa wi kadi ina wiye pulagu ko nalanke settinta ɗum par ce que hande so événement mawɗo waɗi so hawa pullo ne waɗa présenté so yimi wiyata ko fulɓe kersata ɗon goɗɗo hersata ɗon mais toujours ko ɗum mbiyatmi pulagu ɗacci hakkille mon e nalankoɓe halpulareɓe to gonɗo wona ɗo ɓe poti wonde wona ɗon ɓe tolni par ce que min so wiyama pullo ne yiiɗi hoore mum pullo ne yiiɗi hoore mum neɗɗo wawata yidde hoore mum ga nalanki ma ɓamtaki a wawata yidde hoore ma ga jaydiyanki ma ɓamtaki voilà il faut que leñol ngol ɗaccoɗon hakkille mum émission men foore nalankoɓe toujours ko ɗum mbiyatmi ñanden bandiraɗo gorko goɗɗo noddi kam wi mbeɗe haala ha ɓurta mbeɗe yet mema fulɓe ha ɓurta mbimimo yumba ko ɓurani nan wonde pullo bammakko ɓurani babam wonde pullo so muusimo yo ittu inde makko e liste haaloɗo pular min ko gonga o kalami fulɓe ñaaƴirani nalankoɓe mumen bon eɗen ñaago ha joni tan ko noon leñol ngol wayi yimɓe men ko mais nana naata eɗen naata e développé surtout Pinal TV nan ɗo émission foire nalankoɓe nan ɗo marta e linda e hoore mum nan ɗo ha pour yewtidde bandiraɓe ɓe donc ha joni mbiyeten tan ko yooɓe tinno yooɓe ɗaccu hakkillaji men e nalankoɓe men toujours pour leñol ngol yaara yesso pour leñol ngol ɓamto bon haade men e jokkude e namde men eɗen mbiya tanti hawa yo aɗa andi jimɗi maɗi ha ene dillino yimɓe seeɗa inchallah maɗo jeyen deuxième morceau ndeysaan anda jumol ngol no ɓamtuɗo waɗmo accompagné suudu baba suudu baba notiyen ndeysan saginaɓe notoɗen nden ten ballen leñol men pula ko yara yeeso ndeysan
ƴewaka hay goto yeegitaka pullo gorko pullo debbo fu noddaka pullo tawa tinno nota suudu baba noddi en tinnoɗen de nangudiren ballonne leñol men puraku men yaara yeeso général Djiby Hawa Pullo noddi on sakiraɓe notoɗen bandiraɓe sakiraɓe ɗi pullo funa nodda Pinal TV noddi en sakiraɓe notoɗen den ten ballan leñol men pulaku yara yeeso Binta Guissé noddi en sakiraɓe notoɗen den ten ballan leñol men pulaku yara yeeso fulɓe Mali moɗen ne fulɓe pulaku yara yeeso fulɓe Sénégal moɗen ne fulɓe pulaku yara yeeso fulɓe Mauritani moɗen ne fulɓe pulaku yara yeeso fulɓe Gambi moɗen ne fulɓe pulaku yara yeeso fulɓe Cameroun moɗen ne fulɓe pulaku yara yeeso fulɓe Burkina moɗen ne fulɓe pulaku yara yeeso ɓiɓɓe fulɓe fu moɗen ne fulɓe yo pulaku yara yeeso baba noddi en sagiraɓe notoɗen ten ballen leñol men pulaku yara yeeso Pinal TV noddi en sagiraɓe notoɗen den ten ballen leñol men ndeysaan machallah donc ano e Djiby jimdi ngolɗo jumuɗo deka rappudi wele por quoi daga eɗen jogui ɗo rappeur ha machallah woni mbi ko vraiment pulago on nani toujours ko notitoɗe ko noddaɓe toujours notitoɗe il faut que dokkodiren juuɗe ɓerɗe dokkodiren hakkillaji jaggodiren hoto mbaɗen tan message meho goto foof nana haala e huɗoko mbaɗen ni mbatten ni taw hay hunde ala e nder ɓerde ɗaccen ɗum pour leñol ngol ne yaara lees pour leñol ngol ne ɓamto ya rabbi amini hen miñiraɓe aroɓe ɓe ɓiɓɓe aroɓe ɓe yo jokku hen ya allah e tanti hawa ane Djiby ngol Djiby jimdi oɗo morceau ko oɗo woni morceau mo puɗɗon yimdude walla oɗon jogui toon morceau ji ha kewɗi jimduɗon ko wona oɗo bon min jimdi machallah mi Djiby min jimdi miɗo gollira golleji kewɗi Martha Linda sa wi Djiby tan a wi Hawa Pullo sa wi Hawa Pullo ko Djiby jimɗo banam gorko ko neɗɗo moƴƴo kadi joguiɗo hakkille comme minen min janggali sanne kanko ne wonko waɗi hen foof omo yima fulfulde hen omo yima français omo yima bamarankore vraiment kanko bankasi jeeya cukkumi o haalal ɗum e bankasi o jeeya bon minen fuu ko gotum yiiɗi kam tan Allah waɗi en lawol gotum neɗɗo fuu tawa mo jiɗɗa aduna min e kanko fuu Allah waddi en machallah min golliɗi golli kewɗi e min ñaaga duwaw katin mali adunaru ndu foof ñaagui duwaw e ballugol no mbiɗa ni sa nani artiste tan artiste wawa wadde hay hoore mum haydara sa wona yimɓe sa nani ni mbi lingu tan dole mum ko ndiyam so yalti tan gasi eyyi ko noon min golliɗi golli kewɗi machallah Djiby kadi sa landi kanko ne omo wawi on haalde hen kanko no jaɓi ɗum par ce que hande sukaɓe hande koko koyni jiyata hay hunde sana dow taw mawɓe poɗɗon ɓallade pour jimdono mumen jiideɗono mumen pour janggo soɓe ngala ɗon onon keddoto ɗon sukaɓe hewɓe ganda ɗum sukaɓe hande kanko no ko neɗɗo hakkilante machallah ha joni ɗe mbiya yalla ɗacci ɗon yalla junnu yo jokkodiral ngal juut ha juutoto haɗa hande ya rabbi donc tanti Hawa bon andi kam a wona tan tiyami plateau he ka ha la diva maɗo puɗɗoɗa musique Binta Guissé bon mi ko ɓamtimi jimdi
joni vraiment ɓoyi seeɗa juutani mais heeɓi seeɗa vraiment min ko solu mbaɗannomi pama kore commune ngaji théâtre uji ne mbaɗa waɗanno selo ɗum puɗɗirmi seeɗa seeɗa Allah waɗi kadi nde mawɗo ne yima machallah min wonke mi yiɗi ɗum natumi hen seeɗa seeɗa ɓuuri seeɗa quoi bon a teskaki hol hitande puɗɗoɗa musique natde musique Haalpulareɓe noon premièrement morceau mo lansuɗoma ha gandi Hawa Pullo ne yima e Pulaar holli hitande jaltinɗama bon mi jiga est ce que hakkillan wala hen mais cukkum kay sona 2005 non pulakuma suudu baba o pulako kay cukkumi hedde 2004 2004 je crois puɗmi jimmi eye pulako merci ouais 2004 gila nden ha joni gila 2004 aɗana hen duuɓi sappo eko fayi ha leñol omona rewe leñol omo loota leñol Haalpulareɓe jampe sabunde mo momo hen nebam holko leñol ngol rokki de retour holko leñol ngol waɗani Hawa Pullo de retour kono hollira ko nalanke Haalpulareɓe mo ganduɗa ñaƴiraɓe leñol parnortoɗo leñol mum vraiment ɓiɓɓe fulɓe mbatte nalanko mon hakkille toujours min ko ɗum mbiyami moon e so ɗum diri ɗon haade men e continde e namde mbiɗa salmina Sénégal naaɓe kala toɓe mbawi wonde e wonirde martalinda arti Mali ko hande woni premier émission am ko gartumi mi wawata yaltude émission ngo mi salminani Sénégal naaɓe mi gayna mi salmina Mourtane naaɓe mi yeehi ha Mauritanie ha e yeehi yenge kali Aïssatou Ly soko on woni Kalistali série kaalido hande kam o natti wonde série kaalijo hande ko madame Daf amin calminamo kamin jaabamɓe Sénégal foof machallah yangi weeli waɗi fayida martalinda dañi teddugal Mourtani dañi teddugal Sénégal mbawmi wiide moon tan ko woni bi ko yalla accide en yalla jutno ha juuta o wasa raɓɓidde e surtout abiyema o ko mamma kokka aussi mi salminimo debbo ceɗɗo jontaɗo o kanko ne ko animatrice ko sarankulle mais omo ñaaƴira leñol pulago omo nanna haala makko e débatji fulɓe omo waɗa fulɓe défendre o holli kanko mo yiɗi fulɓe par ce que koye hakkude fulɓe woni koye hakkude fulɓe o liggotto omo ñaaƴira leñol ngol vraiment mbiɗa wiyamo merci beaucoup makko kala to wawi wonde e wonirde so ɗum diwi tanti Hawa mi certani ha joni de ani jiibi ko commune de morceau jaltidi ɗon walla machallah mi e jibi min jaltini morceau ji kewɗi martalinda bamanankore ne hen fulfulde ne hen min jimɗi ɗum hay min jimino morceau joni ɓoyani haɗe oɗo warde ɗum woni sukaɓe immo gollen mi voilà sukaɓe Mali immoɗen nde gollen yono golle kay walade golle itoto mone mawɓe men ɓe tampi enen nde jeyi golle yono golle kay walade golle ittoto mone tinni tinare ɓuuri yurmikinare umma gollu golle ittoto mone fatti jaɓa bada joɗade mere fatti jaɓu feyi yimɓe jalle gollu golle ma ɗum ɓuranima saɗɗo golla tan aɗɗa heɓa aduna hande fuu warti e mbuɗu hunde fuu heɓatake sona mbuɗu so wala mbuɗa jatatake fi so debbo tefuɗa hokkatake ha allaji ma jatatake wa fi seeɗa a hisatake golle tan ittoto mone so salike golle tan anjey mone golle tan ittoto mone so salike golle tan anjey mone général Djiby Seno Bankas Hawa Pullo yoppu référent ya yoppu référent voilà machallah machallah vraiment ɗum min keeɓi sabuji kewɗi hen vraiment surtout ɗo e pula Sénégal min calmini ɗon Sénégal naaɓe no feewi ɓamde Dawda Samba mo jiriwan Dawda Samba jiriwan ko kanko de en général non jaati wallahi kanko vraiment kayne debbo Pullo jontaɗo kadi rawi seydi en fa radio télévision fulɓe Tidianiatou Sarr Pindi TV Nickel Ñangue alhamdulillah Sénégal naaɓe fof kayne président bamen o ɗum woni Diallo Baba Diallo min calminiɗo président machallah fedde en vraiment enɗam Bilali min calmini bandiraɓe foof enɗam Bilali Sénégal batte ɗum e Diadji Sangaré ɗo machallah ballimi vraiment pulaku hakkilam wala kewɗi Idrissa Allah Sangaré sababu Idrissa Allah Sangaré mi mbi Sangaré bari
ɓe balli min ɓe mbi min mbaɗa clip so min jogui ɗum e bandum wona min mbawa golle jimdi kay machallah machallah ɓeɗo ɓe lumtuɗon ɓe foof ina balla moon par ce que min jiiɗi joguiɓe ɓe wawtuɓe ɓe kadi min mbawi arde ha galleji ni hen otoji ni hen mobilaji ni hen ha tanti hawa hande tawta kone jooɗi nder vivite mum hanti galle mum ha foof et tout mais alhamdoulillahi ko arsuko yo Allah hoddiran men ɗum ya rabbi ya Allah so kaali ɗon kaali Nickel Niang mais salmina bandiraɗo gorko mo wona bandi gorko miɗo wiyamo Niang baalo makko par ce que niɗo mbatta linda tout le temps miñam ko gonɗa e mum tout le temps miñam ko gonɗa e mum hoto kettuɗa ñandere kaɓaɓe TikTok tan noddi kam o wi ɓortu wuttema mbeɗen adda loccol binta gisi machallah o mbiɗa ala joni Nickel Niang min mbimo Seydi Niang ɗo ha Sénégal min général Djiby min jeeyi albarka makko plateau makko min jeeyi plateau makko sababunde ko nafi Bousso de pullo jantaɗo o noddi Nickel wi ha pullo nan ɗo woni kam plateau makko machallah min e Djiby min gimmi to moni min sababu kewɗi vraiment machallah donc on kaaliɗo inde bandiraɗo gorko tedduɗo soko on woni Nickel Niang mbiɗa salminamo kala to wawi wonde e wonirde kañum e baba baydi mal Elage nde noddumi mo mbimi Elage mbiɗen ɗo de il faut que mi yima ngol ɗo nde garmi Sénégal fof tawta ko aɗa Londres walla aɗa partout o wi kam awo mbiɗen ladde ɗe miñam en keɓta yiidude mais inchallah mami nulema o nuleyam Nickel Niang bandiraɗo gorko tedduɗo o ari tuttu kam enveloppe o 150 o wi yon waɗɗum yon waɗɗum coggu ndiyam mbimi ɗum ɗo kay ko coggu boson ni waɗa ndiyam kay kono Seydi Mal martalinda no mbiyirɗani Nickel Niang min salminimo min bakkinimo ɗo ha leydi Sénégal mi général min jeeyi Sénégal machallah mi andamo sababude ko nafi Bousso ɓe mbiyamo Seydi Bousso kanko noddi Nickel Niang o wi happuno nan ɗo o wara o teddini min no fewi ɓami min plateau makko vraiment émission waɗi fayida jogi sababuji kewɗi min calmini Sénégal naɓe faɗaɓe ɓiɓɓe fulɓe foof endam Bilal fof mi salmini endam Bilal fof salminama mbiya Allah yaaru e yeeso jarama bon Sénégal naɓe salminama mo wonno ɗo ko limti juuma quoi mono foof yo yiito hen hoore mum pulago fof nde salmina pulago fof nde yetta pulago fof nde manta pulago fof nde mana donc toujours ko ɗum mbimi moon ɗacci hakkillaji moon e nalankoɓe tanti hawa min kam hun kam ko wowi hawa tan e tanti hawa o tan d' accord mais ndi hawa holi tan gila ɓamɗa e pulago he a heɓan tan jatigi dokkuɗomo oto walla terrain walla galle heɓan ɗum taw marta kay heɓan ɗum taw neɗɗo heɓi teddungal kay kare wittan oto Allah hokkan kam ɗum tafode marta eywa émission ko foyrena lankoɓe mbaɗe partagé tanti hawa ɓooyi ɓamde taske e bamako vraiment et puis légal to wonto e Pinal TV ko 10 000 francs passete aller retour ko 20 000 vraiment leñol pulago hay soko nogoso kam poti hokkude artiste men o bon pulago ɗacce ɗon hakkillaji moon hayso galle heɓaka kam yo oto heɓo ɓuuri moƴƴude donc tanti haɓa so ɗum diri ɗum par ce que guila mbiɗa ngabba e plateau mbiɗa ko ɗin question ngaji namdetake min noon komi namdotoɗo komi namdotoɗo de eyyi tanti hawa donc mbiɗa ko oto heɓaki galle heɓaki ha joni tanti hawa woni koye luance de luance no musde bamako luance gommi de duuɓi no foti fulɓe mballumi no fewi ndeysan ayi yimmuɗo dimdima weeli machallah ko ni machallah e duwawuji machallah yo Allah yaaru yeeso jokku golle kay omo golla par ce que guila 2014 mo hen tinni leñol ngol ko ni gasi guila omo wonno goto andata to mbalɗa goto andata to ñalluɗa na hamni soɓe jimaɗo juuɗe ɗe pulago leñol tan mbiyata ko oɗo mo jogui foof taw ala ko fuɗɗi koni leñol ngol ko ɗum mbimi mon toujours il faut que ɗaccon hakkillaji mon e nalankoɓe mon min horan huttamo ɓornimi ɗo sana komi haalino ñootan ɗomi mo mbiyannoma komi luɓiɗoma quoi par ce que non il faut que kaldene leñol ngol il faut que kalden leñol ngol gonga o base o to hettiɗo il faut que kaldode mabɓe par ce que eɗen mbattano koye men leñol jiɗɗen ko leñol ngol feeña jiɗɗen ko leñol ngol tine jiɗɗen ko leñol ngol yiye mais so leñol ala ko tinani men ala ko leñol yiyani en toujours ko jokku golle ɓeydu golle a ɓeydi golle guila to gonɗa suka ha nayi ha ko fi ala ko jiiɗa ala ko nanda hamni vraiment pulago ɗum hamni donc nene ko sukuña ko ɓiɓɓe yubba kaldata ɗum
je pense que sa yi amin kala ɗum min jiiɗi ko change wona moderne jiɗɗen ko waɗa évolué nde heddiɓe mbayni mbayan noon no aduna tolniɗo tolnorɗen hen toujours ha joni en duwat tan golle ɓuuri haala golle ɓuuri haala kewko ga ha mbi noon golle ɓuuri haala foti hewde haala tan ko artiste walla animatrice no martali laaɓi jooɗo tan ne leɓa tan ne leɓa ne leɓa ne leɓa mais poɗɗo wadde o an sa leeɓimi mi leeɓi hol boɗowo ha en ɗacce junngo Allah o woni pawro walla Djiby mais c'est ça bon yewtade nde awa garanto inna baba ɗo seeɗa ɗa inna baba ko yumma a ɓooyde inna baba caggal inna baba jimannoɗa caggal inna baba gammannoɗa ka ɓamannoɗo sakkos inna baba ko jibine waɗi ɗum a jaɓ jibinede ko on duwaw e barke kadi hedditema bon holnde puɗɗiɗa jaɓande inna baba jimɓe mum bon inna kay aɗa andi masali inna wala no neɗɗo jooɗi ɗo no feewi kanko fes makko ɓuri no heewde kare jimɓe makko gila ɗi waɗde kay taw muɗo famdi vraiment mi naati e jimminde gila mi fulfulde ay gayna ɗandi mi yiɗi leñolngol naatumi heen force yalla muɗo haala kanko minen jibina ko ɗo kanko yi voyage ɗo min goni so wari kala ɗo wari ɗo kay no mbiyerɗa ni minen goni so yehi kadi kay wara débrouille ga kadi andi jiba ko machallah seeɗa seeɗa gonno andi inne baba ko France ɓuuri yidde Afrique ko ɗum mbimimo noon mbimi hay so yeehi Amérique ko min faɗɗimo donc min calminimo inne baba Coulibaly ndeysan on ji nalankoɓe men mawɓe ha joni ɗen duwo kala to kalɗa inde makko mo anda ele affiché ko neɗɗo gandaɗo ko neɗɗo teddinaɗo ko neɗɗo korsinaɗo e nder leñol he machallah mais aɗa yimana men morceau makko Sidi Modibo natirɗa mais avec lui ha yimande men Sidi Modibo seeɗa par ce que min on nden cikkuɗon ko an yimno Sidi Modibo daga ko inna jeeyi Sidi Modibo inna jeeyi mais bonnata quoi machallah Sidi Modibo ko neɗɗo baɗaɗo barke mais fo ne andi ɗum bon oui bien sûr maɗo sirimolo sirimolo kanjalo jara Sidi Modibo Allah wallam Sidi Modibo yo dunen Sidi Modibo Allah wallam Sidi Modibo yo dunen
duwana en aywa Sidi Kanjalo aywa Sidi duwana en Sidi Modibo Allah Allah Sidi Modibo yo duwana en mashallah ndeysaan amin ya rabbi amin ya rabbal alamin Sidi Modibo hawala diva holko mbasiytoɗa nalankoɓe surtout ɗo e nder leydi Mali nalankoɓe Halpulaar holko mbiyataɓe ha joni hotoɓe mbadde découragé aɗa andi hewɓe puɗɗima goppi hewɓe jeehi ha hakkude lelni ɓe mbi yahata mais an aɗani hen a waɗani découragé guila debut ha few ha joni a jeɗɗinani a lelnani mbiɗa ko hoorema gonɗa ko waɗande hoorema soɓe tini ko hoorema gonɗa e waɗande soɓe tinani ko hoorema gonɗa e waɗande ko hoorema gonɗa ñaƴirde kala kada heɓma hen ko hen tawatuma kala ko dañata hen ko hen dañatuma donc a heppaki a heñaki toujours aɗana nder leñol he holko mbiyata ɓen sukaɓe Marta jarama mi weltima sanne oɗo question Marta ene woni pulako hay sa yeeyi a warti a wonata goɗɗum sa e pullo no Allah tagirimani kono gurɗa pulako ñaƴirten nalankoɓe kewɗi ne haala enen toon de sukaɓe kewɗi to ɓe mbawi jimdi ɓe mbawi jimide no feewi enen toon min hoore moɗo andi ko keewi ɓuuri minen foof wawde jimɗe ɓen toon machallah Marta Linda ene won fulɓe kare kabaru fulɓe no hamni seeɗa sa haali a wonan goɗɗum sa deƴƴi katin ana hamni bon min haala newan jungam mais ko mbiyami tan sukaɓe yoɓe tinnodiren leñolngol ko enen jeeyi ko enen jeeyi waɗi fuu enen jeeyi ɓe mbawa jooɗade katin wona yeesoɓe voilà ko min mbawi ko ɗum min mbatta ko min mbawi ko an hoore hen gonɗa ko leñol ngol jinganta minen yimoɓe kadi ko min mbawi ko ɗum min mbatta kaalo journaliste en ɓe ko ɓe mbawi ɗum ɓe mbatta min fuu ko gotum min fuu ko anniya goton e mbiyamta yimɓe tinnu goto fuu tinnu ɗum mbaɗa découragé ko mbiɗa ko gonga min hoore wakkati waɗa découragé wiyan fofta ala fatani min on voilà sa bala aɗa yiɗi gollude sa wala ballo no hamni a waɗan découragé ɗum ko force voilà ko yono mum e bandu en sukaɓe kewɗum ton keɓani ballo sa ewni ɓe mbiyanno mani ande jimɗima no welde pourquoi yimata koni a yimata non jiyirta tu vois c'est vrai a wala moyen mum hay saɗa wawi a wala moyen ko ɗum woni probléme o gonga parce que muy bandu en waɗi ɗo invité waɗa hakkille pulako waɗa hakkille hono no heddiɓe mbattani mbaɗa nalankoɓe mabɓe hakkille valorisé ɓe mballuɓe ha ɓe jara yesso pulako yono mum wala soɓe jaaɓi yono pulako ala balla leñol waɗa hakkille no mbirɗa ni nalankoɓe wona min tan ni yimɓe keewi ko nalankoɓe pop voilà yalla leñol ngol no wurtona ya yesso ndeysani par ce que mbeɗa andi kadi nalankoɓe men hewɓe nan toon sukaɓe men ɓe ganduɗa rappeur uji wawɓe rapp no fewi mais ɓe mbi eɓe mbawi rappu mais ala baɗoɓe ɓe encouragé ala ballowoɓe ala biyowo mbaɗireni battirendani donc finalement ɓe goppan ɓe jaaha ɓe liggoyoɓe daara kamɓene koɓe joom galleji en leñolngol sa ari a wiya aɗa waɗa hoorema sacrifié tan ma perdi hen ma yi hen par ce que a liggoto an aɗa wiya leñol ala ko leñol tinantuma et puis wonko woni e leñol he min kam mi haalat ma anda kam ko jaltata hen ay ñande mantatoɗa place ma andete valeur ma ande taw a maayi min kam kala mantoɗomi ñande maayida mi yaafaki de kala baɗanowomi walla ñande maayi mi gara mbiyonno e c'est à dire que mattalindani daranno gaddi nagge min gaddi ngaari min gaddi ɗum ɗo min gaddi mi yaafaki j'aime pas kala baɗanowo kam waɗanta kam ko joni mbiɗe wuuri mbiɗe futti liggi tan mi ñamat hen tamperam voilà kala ko wawi wonde mi oppude hami maayi tan oɗon piifo ha oɗon gadda ga kaliseji ballal ni hol ñamowo ha vraiment mi yaafima ha kala ko ɗon mbaɗe joni donc tanti hawa nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe wona taƴude haala ma hay joni transition o ko min mi ittino album kesso album o ɓami hen jimol gotol tan gaɗimgol bamrankore kollitim maliɓe dia mari waran welde
no laatiri fof o tiiɗalla ko woni e Mali ko fof ɓooyi juuti fof Mali waran welde jimirimi jimolngol e bamarankore alhamdulillah ɗo ɓe noddi kam fof ko kangol jimami jimata même pulaagu yimɓe heewɓe wallahi sakiraɓan ɓiɓɓe fulɓe ñingi kan sanne pourquoi ɓe mbaɗi énervé hokke maɓɓe sa yiɗima pourquoi an ngol jimol lobbol jimirangol bamarankore ɓe ñingam fa alors que ɓen jaati e ñiŋoɓe an ɓe min général Djiby an fanɗe maɓɓe ɓe momi indani inde mum e jimi an men hayhunde sana ngol weeli ayi après yogaɓe ha Amérique jooɗi ha Europe woni nodda kan général pourquoi an ɗo min jima joni foof Maliɓe Dia pourquoi mbiya Maliɓe Dia pullo pourquoi yimira yi fulfulde Mali ni wela kay Mali kay ni wela sa haalduɓe français welat mbimi min jogui texte jimmi pulaku an foti 15 morceaux mi heɓani waɗore kam financé fa hande fo rapputal pularu hamni o c'est grave aussi bon joni mi heeɓi balligo won walluɗo kan o wi an transition tinna gaɗa andu ko mbawɗa kolle suudu babano ko noon kanko o bamaranke o mi yiiɗi jimmongol ɗum ittira e bamarankore par ce que inspiration ko jogimi ngo joni Maliɓe Dia o so waɗɗir ɗum bamarankore fof ɓiɓɓe Mali fof nanan faman et puis ɓeydan valeur an on waɗi financé jimmongol so ittimingol bon so pulaku ɗum metti pulaku fa yimɓe an ñiŋaka pourquoi gaɗima ɗum bon goppe ñingde pourtant goppe aɗa andi Djiby wona koppude haalama won tan accent o won tan koye pular ko ɗum tampini en ko ɗum waɗi men retard ko ɗum nawti en caggal ko ɗum donkiti men goppe ɗum so goppan ɗum yaajata yahata fewata bon min kam ko ɗum min basiyto mon oɗoni ko rapport mon mo ganduɗa jiɗɗo hoore mum pasniɗo hoore mum jokkuɗe e haawa ina toujours ina yiiɗi leñol ngol fasno leñol ngol ne liggo e leñol he il faut que ɗaccon hakkillaji mon e nalankoɓe mon min kam mi tampata haalde so technicien ji ɗi mbiyana kam martalinda lepti amin min mi tampata jooɗade mbeɗe haala mi haalat de il faut que leñol ngol walle il faut que leñol ngol daranay il faut que leñol ngol vraiment minen kam min mbaɗi komin mbawi nalankoɓe mbaɗi jaydiyankoɓe mbaɗi animatrice uji mbaɗi min mbaɗi ko min mbawi min kaali kadde amin heddi ko onon ne mbaɗon e réalisé walla naata he walla jaggon walla nanon ɗum voilà ko ɗum mbimi leñol ngol ñanden kabaru oɗo suko gorko jagganoɗo mbimi vidéo manuji nan toon e leñol wamrankoɓe ɓe ƴettoto yummiraɓe ɓe ƴetto babiraɓe et puis ala cusɗo memɗoɓe eɓe mbaɗa sécurisé mais enen min jaltata min jaltede min kalda e bandiraɓe min puntaɓe min mantaɓe pour no fewirta mais ala ko soyna ha joni mbiyeten tan ko yalla faabo so ɗum diri heure o yoni eɗen calmina bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe kala to mbawi wonde e wonirde e surtout ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fulla e barke soñɓe guesa Pinal TV pour gam hokkude hen martalinda émission foyre nalankoɓe pour yaltinde ɓiɓɓe fulɓe yimoɓe ɓe jiiye ɓe gande eɓe dilla e leñol he eɓen amin calminaɓe ko limti juuma min mbiya ha joni yalla nawru Pinal TV yesso yalla ɓamto Pinal TV so Allah ɓamti Pinal TV ma ko heewi yiye hen ma ko heewi dane hen hay ko andaka ma ande hen aɗa andi artiste uji men joguiɓe caɗele wonduɓe ɗum ɗo ene jooɗi foof ko ɗo min cuusi haalde ɗo min cuusa haalde ɗum e média goɗɗo min calmini min juurima foof ko takki ko taari e Hawa Pullo nde calminta bandiraɓe jima dernier morceau ma heure o yoni eyyi ko noon mi salminima Binta Guissé an hoore mi salminima mi barkinima ni Tinnare Sudu Baba
jingani sodo baba mata jontado ana jingani sodo baba mimi binta gise ana jingani sodo baba abinal tv ana jingani sodo baba binal tv on jingani sodo baba nafa sodo baba oni nafa meden nafa sodo baba oni nafa meden so gili sodo baba oni gili meden gili sodo baba oni gili and then dingen sodo baba dingen sodo ba haywa kalle haywa kalle do haywa fulbe ainabe on jingani sodo baba fulbe durobe on jingani sodo baba nafa sodo baba nafa meden nafa sodo baba oni nafa so gili sodo baba oni gili meden gili sodo baba oni gili meden eye pula buyo tinoden sodo baba ibe fulbe hay tinoden sodo baba haywa kelle haywa tinoden sodo baba haya tinoden sodo baba machallah okay mi salmini mon bandira musibi tedduɓe à la prochaine inchallah rabbi émission mon foyrana lankoɓe ko ɗum ɗo wonno hannde machallah en beltima au revoir à la prochaine inchallah merci